Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo naasaande 8 duujal hitaande 2025, ɓataake men faati koye cellal ɓalli. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamiɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama du'aaw, min nduwanimaama. Enen kala en ndenti, en mbi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. Neɗɗo ko dañi fof, e yettu Allah. Ñaago Allah moƴƴere. Yo Allah rokkam, yo Allah dandam, yo Allah suuram, yo Allah waɗi ma barke. Alaa koy. Saɗa ñaago Allah, yo Allah ɓeydanam, sabu ko dokkuɗo ma haa timmi. Tagɗo ma, ɓurnu ma e kala huunde ko tagi. Woni neɗɗo. Teddina honna hakkunde jeeri e waalo, ko teddungal. O baɗanɗo ma ngal teddungal. Allah kala kan ñaago yo ɓeydane, sabu o waɗaniima, yettumo. Njettaamo, mbi Allah ya ɓeydanam barke. Walla, yo Allah waɗi ma barke, ala, yo Allah ɓeydane barke. Yo Allah ɓeydane barke, yo Allah ɓeydane muñal, yo Allah ɓeydane cellal, yo Allah ɓeydane yaajeende, yo Allah ɓeydane. Sabu ko dokkuɗo ma haa timmi. Yo Allah ɓeydan en jam, ɓeydan en sutura, ɓeydan en ndeenka, ɓeydan en yaajeende, ya Rabbi, ya Rahman. En calmini denndaangal heɗɗiyankooɓe men kala ɗo mbaawi wonde. On njaaraama, yo Allah yoɓ mon moƴƴere. Yeewtere hanki nde noon, ko yeewtere tuusnde galleeji ɗi no feewi, tuusi ɓerɗe nde tawno koko wuura. Ɗum tagi hanki en keɓi audio ji keewɗi, kono kadi en jingiri keewɗe, en tini heen debaaji keewɗi. Nde tawno koko wuura. Ko wuura ko noon ko ɗum jari haal. Haalete ko haa ngitten ko tunwi ko, ngitten ko lorata en ko, ngitten ko leɓtata en ko. Woto njaɓen loraade. Woto njaɓen lorde koye men. Allah yiɗa loroowo, Allah yiɗa loroɗen. Hoto pawen e koye men ko Allah fawaani e men. Ndeentoɗen lorde. Allah yiɗa loroowo, Allah yiɗa nanngitoowo. Eyo, ɗum noon ndeentoɗen tafde pelle ɗe ene lora en. Ndeentoɗen tafde wone geɗe hakkunde men ɗe adda men lor. Ko wayno tegeeji en, piye yannge en, piye innde en, piye tege tegeeji en, nadda men lor, leɓte ɓole, ndeentoɗen ɗum. Ndeentoɗen naatde ɓerɗe yimɓe, cohcohinen heen, yo joom dañ leeso, almuwaar, goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum, mbonna ɓernde mum, leɓta ɗum, mbonna dewgal mum, ngadda mum bone. Ndeentoɗen ɗum. Yanɗeeli ɗi kala keɗen mbaɗa heen, mbaɗen heen ko feewi, ko rewi Allah, jokki enɗam, yaade diine, yaade aada men. Woto ngadden heen kesam kesamaagu, ene lora men janngo. So yannge ɓattiima, heddaade nodda moni kala, min de mi dañi haaju. Kaari ko mi jogooɗo fiyande ɗum, Kaari kam jogorɗo fiyande ɗum. Teni piye ɗe meeɗa mahde galleji mon, meeɗa sodde wutteji mon, meeɗa yonnude on, meeɗa jalbinde on, meeɗa darjinde on, rokkani mon hay tus so wona gañgu e caɗele ceerno. Goppe. A woni hunde hitande, duuɓi 3, duuɓi 4, ɓamtanima, accu. Kala ɗo gonɗa, kala fedde nde gonɗa, e kala ko gonɗa, e kala piye ɗe gonɗa, e kala ko mbatta, sa yehni nafoore ma, accu. Gacce. Woto lebte koye mon, hoto lore koye mon, hoto ngaybodire. Uh-uh. Neɗɗo yo ƴeew ko nafata ɗum ko, woto ƴeew ko manata ɗum ko. Ko nafan ma e ko manan ma, woyyo seydi yo, ene weli ne moƴƴi. Kono ko nafan ma ko ɓuri. Sabu ko nafan ma ko, ko hen seydi o e woyyo o yaltata. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo Allah rokku men fertude noon. Yo Allah rokku men kadi faamde. Nde tawno ko en bornaɓe, haqqillaji ko nawaɗi, ko jaaɗi. Yo Allah reen, suura en. Hanki noon en keeɓi attaque uji kewɗi to banggue denɗiraɓe men ɓe. Sabu mbiyanki mbiɗen hanki ko alkamis, sabu en kaali ñebbe Demba Huudu ɗe e ñebbe Haɓa ɗe, Haɓa Gueye e Demba Huudu Taal e galle mum. Tawno kamɓe ko ɗum tan ɓe ñaama, mbimma taw welo welo ñebbe ɗe kalde nde noon. Ko ɗen jeeyi sababu hanki puuji ɗen no feewi, kadi banggue jaynire bindol ngol min mbaɗɗen ko zéro ɓennuɗen. Ɓe kollimata ken mandilɓe en, nanggam en, ko gonga. So tawi a wowani ñamde ñebbe, a rokkama. Tena forsama kadi, a wiyama sabu Allah, ya yii nelaɗo Allah janngo. I holno mbatta? Ñaama. A forsama, a ñaami kay ko wawi heftade men foof, ko kalde e forsuɓe. Min kam ala ko mbanmi hen haydara. Ɗum noon yo Allah won ballo. Alhamdulillah. Ko hunde welde jokkirde enɗam. Ñewre ene weli jokkirde enɗam, sabu ne itta mette e ɓernde. Sabu ɗo ɗum haala foof wodat jalɗo. Denɗe ko ñirɓini, ñirɓini ko foof, sa wimo ñaama o ñebbe tan o jalat seeɗa. Ɗum noon ko hunde welde. Sabu wadde ha neɗɗo jala, ha neɗɗo welto, ɓuri wadde ha neɗɗo tikka. Ngu ndenɗiragu ko ha wela, ko ha moƴƴa. Denɗam ko yiɗi fof yo wiyam. So yiɗi sokkoyam, naara yalta ba, yalta banggue, ene weli. Sabu ko gonɗa ko fof, so denɗe darima yeeso ma tan, joni joni ñiiƴe ma ɗe jalta. Ko tumminɗa ko fof. Sabu wonɗo meman ma tan a moosat. Kadi wonɗo yettoto ma tan, a tinat mette ngiwi e ma. Alhamdulillah. Ko ɗum ko docteur, ko mawɓe en, ko docteur e mawɓe. Won yanoji, won ndenɗiragu ngu ɓe mbaɗi. Ene muññita en no feewi, no feewi, no feewi, no feewi ceerno. Duusa en, so en jaɓi. Alhamdulillah. Oɗo hen, neniraɗo, ndeysaan, o woyni min hanki no feewi, min Ghali Abouba. Sohna Habsa Kane to Fass Medina Gounass. Ɓiyi ko gorko, ene yaarimo gila mawludu yawtuno ndu, ene wiye Sirajo Sy. Wonɓe nodduno dañi laana yehi, gille na hande ala kala ko nani e mum. O yiyani ganduɗo ɗum, o yiyani biɗo yi ɗum, jokkodirani e mum, jokkodirani e makko, ɓe ganda fo ɗo heedi. O natti ñamde, o natti yarde, o natti ɗanade, haqqille makko kala hette ɓinguel makko ngel ɗo hen o garam Hammadi makko noon. Hakkille makko kala heede an Hammadi makko, hono hakkille Yaquba heedirno e Annabi Yusufa ni. O yettima ɗon. Kala mo haaldi o miiji Sirajo o tan, oɗon kadi jaggude hoore makko gondi Thiam. Ɗum noon an Sirajo Sy o. Nene ma Habsa Kane, toon to Madina Fass Gounass. Andude natti ɗanade, natti ñaam, natti yar. Kala ɗo mbawɗa wonde, so tawi aɗa selli, aɗa wuuri, tinno wat feere jokkodira e maɓɓe ko, walla jokkodira e yimɓe mon. Onon ne kadi kala e mon ganduɗo ɗo heedi, andi ɗo woni, tinno ɗe jokkodire e Fass, Madina Fass Gounass naaɓe, walla min Fass Madina Gounass. Bam makko wiyetno ko Adama Sy. E neniraɗo noon ko Habsa Kane. Kala jiiɗomo, tonggode neni o, en keɓani ɗum noon, kono noon yo jokkodir tonngodam min, basi fo ala hen. 78 538 34 18. Inchallah, yo Allah hollit. Yo Allah hollit, hono Allah hollitiri hakkunde Annabi Yaquba e ɓiyum Annabi Yusuf. Yo Allah hollit, ya Rabbi, ya Rahman. Yo Allah artir ɓiɗɗo e juuɗe ma, tawni sellini hisi, ya Rabbi, ya Rahman. Ko wawi wonde fof en ɗacce juuɗe Allah subhanahu wa taala. Kala ko Allah ñaawi noon, en jaɓi. Kono kadi e hey men, e hey men, tinnoɗen, gitten kumpa jinna men kalɗo jaraten. Ala ko heddi so wona aɗa yaha aɗa fiya e maaje, kaaɗe aɗa yaha, walla aɗa ɗanno, ittodir kumpa e jinnaɓe ma. Sabu laarande ɓe laaranma nde, ande nafma no feewi. Ɗo gonɗa kala, so tawi ɓe gandi ɗo keɗɗa, ɓerɗe maɓɓe ɗe ne ndeeƴi. Ɗen ɓerɗe deƴƴe noon ne ndusma e deeƴal. Kono ɓerɗe maɓɓe so ndeeƴani, way kono ma e heengo ben peƴƴe to, fini ɗum ko hendu a deeƴata to gonɗa fof. Gittondiren kumpa e jinnaɓe. Kala ɗo gonɗen gitten ɓe kumpa. Hande jinnaɓe fof nana ñawi goram. Ala ko ñawniɓe, so wona ɓesguji maɓɓe. Hono Annabi Yaquba ñawirno ni. Jinnaɓe pop nana ñawi, ala ko ñawniɓe, so wona ɓesguji maɓɓe. Hono Annabi Yaquba ñawirno ni. Ɓiɗɗo jaaɗo birniɗo, anda kane wuuri, anda ka wuurani, ne hamni de. Ne muusi caam. Tawi ɗum heewi. Yehi tan majji melew. Hay goto heɓani nouvelle e muɗum. Allahu akbar. So oɗon nguuri, ngarte. So oɗon nguuri, ngarte. Ngarte e jinnaɓe moɗon. Fof heɓoto koto maɓɓe ɗo. Aljanna men koto maɓɓe ɗo. Duwaw men koto maɓɓe ɗo. Kono kadi fo accama e jaati Allah. Yo Allah artir kala ko majji wirni. Kala hen noon ko maayi, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum. Bi jaahi, kadi feññina. Kadi feññina ɓerɗe jowto. Feññina ɓerɗe jowto. Ko wuuri kala yo Allah artir, ko maayi kala yo Allah yaafo. Ya Rabbi, ya Rahman. Kadi woni ɓiɓɓe hande, ɓen kam birnaki nan ɗo. Ɓene kadi woni hen ko ñawnuɓe ɓerɗe jinna amen tan ha boni. Ɓiɗɗo ndi fini kala oori, a anda ɗo yehi, yehi, naate ladde yehi. Artata e ma tan ko sanga bottaje, walla sanga lelde. A heɓata e mum dawol moƴƴol, ɓernde ma ɓuuɓa. A heɓata e mum haala belka, ɓernde ma ɓuuɓa. A yiyata ɗum ne yaha ndeeƴa. Ko ene yaha tan ha ɓoyna na wiye fergitiga debbo. Fergiti to, fergitiga. Ne yaha tan. Ceer. Hay bahima wayata ni. Neɗɗo yo rento huɓɓinde ɓernde jinnaɓe mum. Hay sa nafataɓe hay por, rento huɓɓinde ɓerɗe maɓɓe. Ƴeew ɗaɓɓude barke maɓɓe ɗon ɗo ɓe nguuri. Hande heewɓe nan ɗo nimsi. Holko nimsini ɓe? Nde jinnaɓe nguuri nde ko bone tan ɓe mbaɗannoɓe ceer. A ala e maɓɓe haaju. A ñammintaɓe, a yarnataɓe, a joddotako e maɓɓe, a waɗantaɓe ataya, a hettota toɓe. So ɓe nelima tikka, so yo daw mbiya, "Baba ni metti way, baba ni hamni." Findini yimɓe tan nanga, te aɗa resi ɗan ɗon. Aɗa resi debbo ma nani. Walla ni a resani ka sagata ɗani. Miñi en nani ko an foti ñamminde ɓe. Walla an hoore ma aɗa foti liggade daña kono ala. Ko ɗanoɗa ha 11 heures. Ɗanoɗa ha 10 heures, 11 heures. Pina aɗa yorni kilot. Aɗa fecciti hakkunde galle, aɗa lootoyo, a hersata. Ngara ngultina kafe, ngadda mburu. Mbiya kadi ya sosane hen ɗo rewɓe ndefata ɗo. Aɗa wadda e rewɓe gajatuji. Ah, ceerno. Yilo e golle. Hande gure men fof ko golle ɓole. Sa hocci peel ma dawi, a jippotto e 600, 500, 800. Beenuji nana carsa ceenal. So sare jogiɗa a sarsat ceenal. So tuufeeji a fiyat. Ko jiɗɗa fof hande a waɗat gure ɗe mbaɗi, en mbaɗi. Hay soko meccal a janngat plombier. Sa wawi hande, eɗen jogii sukaaɓe hande, jannguɓe électricité, nana jogii tournevis uji men. Ñande kala en nodde, lampa burli, ngara pewna, keɓa joni joni 100, 200 njaha boli men. Kono ala. Goyrina noon, jinnama ne laarma, ɓerɗe maɓɓe ne kuɓɓa e ma. Aɗa sikka gonɗa koye jam e nema. Ñande goto maɓɓe maayi fof, an addoto wadde statut. A leeɓi, a woppi kam, mballe kam, mi duwnoma, heddo aɗa waya e nder statut. Tawa meeɗa hay salmindemo, na fige, ɓoli. Eɗen keewi ɗin naafigeeji. Gonda e bamma, walla bamma tokoso, walla gorgol mum bamma, walla ni gonɗo e galle mum, a ala e makko haaju, a meeɗa salminde mo ni. Haaju ma meeɗa wonde e makko. A meeɗa takko mo, a meeɗa salminde mo, a meeɗa ya nelal makko, a meeɗa ɓumnu hay ɓernde makko. O maaya tan piyamo statut. Aɗa woykino. Ja a yehi a acci kam nangami, nangam, nangam, taw a meeɗa hay takkade mo. Hay finde calminama a meeɗa wadde. Banda men. Kala ko mbaɗɗen arta e meɗen. Eɗen jogii ɗanniiɓe, ngoni conseiller ji laamɓe mawɓe, alaa ɗo ɓe dañi ɗum so wonaa e jinnaaɓe maɓɓe. Ƴeewe hannde kala ko wiya multimilliardaire e nder renndo men, wonaa jannguɗo. Ko jamnooɗo ndigal jinnaaɓe mum, yummum jaɓi ndigal baamum, baabiraaɗo ɗooftondiri e yumma o, ɓe ngoni neɗɗo gooto. Joomum ɗanni wonti conseiller ji laamɓe. Dañi jawdi ha heewi, ari fenki kuɓeeje, waɗi otoji, ñammina miskineeɓe. Heddo yimɓe ne penta ɗum, jime nanga haydara. Ko ɗigguɗo tan, Allah ɗigganini mo aduna o. Sa ɗigganini jinnaaɓe ma, Allah ɗigginan ma aduna o. Sa yankininima jinnaaɓe ma, Allah yankinana aduna o, yankinana ma. Sa ɗoftima jinnaaɓe ma, aduna o ɗofto ma. Sa newnani jinnaaɓe ma hoore ma, aduna o newnana ma. Kala ɗo jiɗɗa yaade newo, kala ko jiɗɗa wadde newo. Hakkunde debbo e gorko so ɓe newondiri, Allah newnana ɓesnguji maɓɓe, kala ɗo ɓe jiɗi ɓe njahata. Ɓe ɗacca sattende hakkunde maɓɓe. Sattende, so tawi natti hakkunde yimɓe, fo newoto. Allah wiyete ko laɗif noon. Ko mbiyata ya laɗif, ya laɗif, ya laɗif ko, won laɗif tan. Sa woni laɗif tan, geɗe ma fo newoto. Gasi. Joom suudu maɗa wima, "Mboɗo sohli ɗum." An kay ko watte, so Allah jaɓi ɗum kay, sen keeɓi kalis en mbaɗat. Ay, a newni. Allah adda kalis joni joni mbaɗa. An nene debbo gorko ma namdo ma hunde. "A, baba gal ɗum kay ko waɗete. An kay so yiɗi barmi o joni joni wahlete, ko jiɗɗa ko ɗum. Wona yiɗa maaro ñiiri jiɗɗa, joni joni waɗe. A, baba gal jaafoɗa de, joni de woɗɗoyi. A, joni wadde janngo." Gasi, newima. Haala newika, newnat tan fof. Haala ñaatka, ñaanna fof. Ni foti. Allah addi fof nan ɗo. Ko ndu waɗen yo Allah waɗane, waɗanen ko. Fof nana e nder men. Ko newoto ko koye men. Ko mettata ko koye men. Ko welata ko koye men. Jeeyowo hoore mum. O welnat ha wela. Ngara, o welnan ma ha cikka noon o wayi. Taw ko haalis tan o sohli, o heɓi ni, o newi mo e hibolol makko, a newi hibolol maɗa. A weltima, o weltima, gasi. Wona. Jeeyowo welnante ha wela. Ha naata ko marketing. Wona. Kono wona noon o wayi kanko. O yiɗi ko marketing o yaha. Ko ɗum woni weluya. Ɓennina laabi yaha. Enen fof laabi men uddito. Leyɗele baɗɗe développé ɗe ko, "Y a pas de, non, y a pas de souci, y a pas de souci." Kala no ɗeɓa mbokkodir, "Y a pas de souci, pardon, pardon." Gasi, gof ko yaafum, yaafum, y a pas de souci. Kono enen ɗum ne mawnikine e meɗen. Ɗum tagi geɗe men catti, tiiɗi. Kala nde tiiɗalla yilli yimɓe, yo ɓe ƴewtu koye maɓɓe. Ko kamɓe tiiɗi e hakkunde maɓɓe. So en catti hakkunde men, en tiiɗi hakkunde meɗen, tan geɗe men kala tiiɗat. So en newima hakkunde men, en newni kala hakkunde men, tan pop newoto. Wallahi, kala ko newna newoto, kala ko sattina sattat. Yimɓe Annabi Muusa, nde ɓe mbari neɗɗo, sabu holɗum ndonu héritage, mirage, nde ɓe mbari neɗɗo o. Nde ɓe ngari Annabi Muusa, ɓe namdi ɗum, "Amin njiɗi peñinamin ngam moƴƴere maɗa, hol barɗo o?" O wi, Allah wi, "Mbare nagge," ɗum addi Suratul Baqara. Nagge nge nde ɓe cattini, ɓe cattini, Allah sattini, ɓe njiiti de, kono koye dow sifa cattuɗo, ɓe cotti ɗum e sifa cattuɗo. Ala ko sohla sona laaci ki taƴa fiya yenande waajo ummi gasi. Sinno ɓe newnino tan, Allah newna. Sa are ceerno wi, "Ya waɗ sadaka, ya waɗ sadaka." Holko namdiɗa sadaka o ko woni nangam e nangam, nangam. O ɓeydo sattinde. Kala nde namdiɗa sattat. An kay ya tan wat. A wiyama wat, wat. Op, op. Ya, ya. Jooɗo, jooɗo. Gasi. Fof newo. Neɗɗo ko yamirore. So diwi yamirore hankadi, o sandolini. So sandolini noon, geɗe makko fof candolinat. Hande no foti yimɓe e ladde nde, nan toon njuuki, te ƴeew billet de avion, hay soko 40 000 ne artirma. Hay 30 000 hande ne artirma. Won billet ji avion hande, taw ko aller simple walla retour simple, ene jara 30 000, 40 ko fayi 1 000. Te ne ƴeewa joomum, ene ñaama ko ɓuri ɗum, kono ronka artude sabu ronka rendinde billet. Te no mo daña ko ɓuri billet. Won ko faddimo, won ko nangimo. Banda men, woto jejjiten ko foti wonde ko. So en jejjiti ko foti wonde ko, ko fotani wonde ko lora en, ñawna en, rokka men caɗele. Kala ko dañɗen e rendo men ko enen. Allah haali gayni. Allah tagirani en ha lebta en, tagirani en ha lora en, tagirani en ha hoyna en, tagirani en ha weñna en, tagirani en ha rafna en, pop koye men woni. Ɓi Adama waɗata fof. So on ji waylo, waylo tan, woto posé question ko onon mbayli, wona Allah wayli. Allah waylotako, aduna waylotako. No nangue fuɗiranno ni, ko noon tan nge fuɗirta. No nge mutirta ni, ko noon tan nge mutirta. Lewru ndu no darorto ni, ko noon tan. No ndu wayni ko ni tan. Jamma o e ñalawma o ko ni tan. Jamma meeɗa arde place ñalawma, ñalawma meeɗa arde place jamma. Ni tan foti. Ko heddi ko, ko enen mbayli. Sen mbaylima noon, Allah wi, "Aha, ɗum noon, geɗe mon fof mbaylo." Ɗum woni geɗe men kala mbayli. Ƴewten ɓerɗe men, ƴewten koye men. Neɗɗo, ko an tan woni ceerno hoore ma. Sa woni haaside, geɗe ma kala gonta haaside. Ko jiɗanɗa neɗɗo bonɗo pop, ko jiɗɗa neɗɗo goɗɗo e bonande fof arta e ma. A surkat tan, a huɓɓata ha aduna firto. O miɗi haaside, haaside, haaside dowli. Haaside dowlata. Haaside dowlata. Dabrowo dowlata. Hay tan neɗɗo biyowo o ko baɗo ko boni. Mboɗo yaha to kaari, ene waɗa. O ko golle bonɗe tan o waɗata. Ɗum tan o waawi. Ƴeewemo. Ngaron ƴeewonto juuɗe ɗe ko ɓorni ko. O fakkat, o lammat, o siccat, o ala annora, o ala ɓayre, hay goto rewta e makko. Mon yaha to makko fof suuɗoto. Teni ko rokka kala o jaggat. O meeɗa dañde ujunnaaji, o meeɗa dañde otoji, o meeɗa dañde galleji. So o wattinto ni, ko wonde neɗɗel tan ngel ngannduɗaa ala hayba. Banda men, ko moƴƴi ne weli faamde, ene weeɓi faamde, aduna ne weeɓi faamde. Gudditen gite men ɗe haa laaɓa. Ndeentoɗen kadi bonnude ɓerɗe yimɓe ɓe to bannge listihaaruuji, kaari dabruma, kaari wanmani, ndeentoɗen. Hannde heewɓe ƴeewooɓe ɗin fannuuji hannde, ɓe ngoni responsable bongol dewle, bonnugol enɗam. A waawa ɓamtaade o galle. Ene waɗi ubbere walla waɗi nanngam walla geɗe, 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 geɗe. Ɓe bonna haqqille ma haa bona. Tene kala nde haqqille ma boni gasi. Sikki sakkaaji puyɗi aray ɓernde ma haa njaha ƴeewa, nguddita demal. Joom wiya, "Aha, joom yiɗi ko cakka ma, walla yiɗi ko hoore, walla yiɗi geɗe ma," gasi, c'est fini. O ñoƴƴa ɗon haa, o ñoƴƴa ɗon haa tina. Kadi ɓernde ma nde ko sikkirno ko, gonɗina han kadi ɓayde o haali. Ko marketing, kaalis ƴeewata. Anni ko kaalis tottata. Jinnoɗa wiyede kaari ko gaño ma. A dañi, tene kaari wona gaño ma. Dañde gaño weeɓaani, dañde giɗo weeɓaani. Wona ma a renndani yiyande fof, mbiya ɗum ko gaño ma. Eɗen kodde galle. Min e ma en ndenndani yiyande. Sa haaldi ni ko ni jiiranmi. Mi wona gaño ma, ko yiyande nde serti. Way kono politique ni. Jiyanɗe men ngona goote. Firtani ke en añodirɓe, ko jiyanɗe ngonɗe ngona goote. An aɗa yiɗi maafe, min jimmi ko maaro. An jiɗɗa ko haako, min mi yiɗa haako, jimmi ko siimi. I holko, ko jiyanɗe ceerti, ko yidde nde serti. To bannge ñaamde, kono ko en neɗɗo gooto. Firtani ko en añodirɓe. Wona, min koye o ɗariqa ngonmi, min koye o ngonmi. Ngañgu fota wonde ɗon, ko jiyanɗe ɗe ceerti. Ko jiyanɗe ɗe ceerti. Ɗum tagi noon dañde gaño wona hunde wemde. Neɗɗo yo rento tan wiide min kaari ko gañam. So min kaaldi tan min lorondirat. Walla so min kaaldi tan min paamondirta. Ala, wona gaño. On paamondirta, on ndendani yiyande. No yiɗirni e ko yiyata ko, e an no jiɗi e ko jiyata ko wona gootum, kono on ngona añodirɓe. So tawi ñande jumpodiri e ko jiɗɗon fof, on paamondirat. Ñande yewtere mon ari, ko yiɗi ko, e ko jiɗɗa ko, hawre yidde mon on ɗi tan, on paamondirat. Mbiya, "Kaari de hannde min jewti, wo ko ɗum hawni. Ƴeew kaari hannde min jewti. Ƴeew kaari min mbawno wawde luurdirde. Kono ƴeew hannde jewta min ɗe pottiti." Firti ko hannde ndenduɗon yiyande. Giɗo ne, wona tan mo ndenduɗa yiyande fof woni giɗo ma, wona mo ndenduɗa laawol fof woni giɗo ma, ala. Ɗon mo ndendata laawol, o waddi on tan ko ɗum, ko gilli ngala ɗon, korsa ala ɗon. Jaloɓe fowru ɓe noon, koye maɓɓe barowo fowru ndu yaltata. Ɓe mbiyata ko yiɗɓe ɓe, koye maɓɓe barowo mo yaltata, koye maɓɓe jamfotoɗo mo yaltata, koye maɓɓe leeptowo mo yaltata, koye maɓɓe gittowo sirlu ma o yaltata. Wona to gaño mo mbiyata ko gaño ma o. Heewi mo mbiɗa ko gaño ma, taw ko giɗo ma. Heewi mo mbiɗa ko giɗo ma, sa rentaki ni. Baba Mal kay wonko haali hen. Giɗo mo ɓeydata yidde. O ne wawi wontoyde gaño de, rento. Gaño mo ɓeydaani ngañgu. Holko Allah wi en to? To Qul a'udhu bi falaq. Gaño so feññinaani ngañgu. Min sharri hasidin iza hasada. So feññinaani ngañgu. Ya dandami e worodde gaño walla bone gaño so feññinaani ngañgu. Mo feññinaani ngañgu o. Won mo cikkata ko gaño ma, taw alaa e fof ngañgu ngu o woni e maaɗa haydara. Ko sikkeeji ma tan, tene sikki sakka moƴƴaani. Rewata Allah moƴƴaani. Inna ba'da zanni ismun. Yogay sikkeeji ko bakkat. Ene rokkuma bakkatuuji ɓoli. Teni ko sikke tan cikkata, goonɗina, njaha to baɗowo ɗum, tiimngal, tiiman ma, confirma ko cikkuɗa ko, wonan ma goonga. Hankadi ni, mawnayi hoore ma, hay so ko huunde hemmata mbiyata ko kanko. So hoore ma muusi ko kanko. Ngona e bakkodinde, Allah wona yaltude e ma, seyɗaane naata e ma, haa jarama annabi wiɗa dabra mo. Ngona e dabrude mo, taw kanko ala fof ko o waɗi. Ndeysaan, heddo aɗa haɓa e makko. Taw kanko tinaani ɗum ni. Nanngiraama ko gaño, taw kanko tina, oran, "Ii, min ko mbaɗmi kaari. Min de mi anndaa ko mbaɗmi kaari." Bannda men. Ngartiren haqqillaaji men ɗi. No giɗo weeɓiraani ni, ko noon ne gaño weeɓiraani. Tinnoɗen no moƴƴi. Ndeentoɗen tafde ngañgu hakkunde men. Kono enen ngañgu ne weeɓi hakkunde meɗen. Giɗo ne weeɓi hakkunde men. Won garoowo e ma tan, ne moom ma tan, ne raayi ma tan, ko giɗo. Won dariɗa tan haala jikku ma bonɗo tan ko gaño. Alaa. Giɗo ma ko kaalnoo mo goonga. Giɗo ma ko kaaloowo ko mbatta ko feewaani. Kono enen kala mo kaalanɗa goonga, nanngira ɗum gaño. Kala kaalnoo pene, nanngira ɗum giɗo. Subhanallah. Change en. Hasa wonde patron mawɗo. So waɗi erreur, wiyam, "Aha, patron, ko mbaɗɗa ko moƴƴaani." Ay, kanko hoore makko so ɓooyi, ma o tesko ma, "Min noon haalantami goonga ko gooto. Heddiiɓe fof ndewrem ko jawdam ndi. Walla dépasse mo, walla oto mo, walla no mbaami ni, walla nangam." Kono kaalnoo mo goonga pap ko giɗo ma. Kala kaalnoo mo fenaande nde moom ma, ene raaya penaale ma ko gaño ma. Sabu won ko yiɗir ma, ñande gasi fof a yahat bolol makko. Heddo mbiya, "Ƴeew, hono min mbaɗnoomi e kaari ni." Hono mbaɗnoɗa e kaari ni? Kaari meeɗa yidde ma. Kaari yinnoo ko ko dokkata ɗum ko. A natti rokkude mo, yehi bolol makko. Mo oya mo mbiyata gaño ma ne haalan ma goonga ne wiyan ma nangam. Surtout bannge rewɓe. So njii rewɓe ɗi ngoni tato. Ko ɓe sehilaaɓe. Heen gooto ne haalno o goonga. Oya haalanta goonga. O ɓurata waawde sirride ko mo haalanta mo goonga o. Mo haalanta mo goonga wi, "A noon kaari ne tiiɗe ma de, rentom o, elle ko gaño ma." Hay so ɗon film oɗon laara ɗum. Ɗoŋoɗaa mo haa njahaa ɗon haa nimsoya, nde ngannda de ko o giɗo ma wonno. Ngannden ɗum. Ngannden ɗum tigi rigi. Ngannden ɗum goonga e goonga. So en nganndino en cellat ko ɗo ñabbuuji men kala ngoni. Ko sikki sakkaaji mi. Te Allah koko haɗi en e Qur'aanil Karim. Sikke ko bakkaat, juulata, moƴƴaani. Sikke ko bakkaat. Sikke ko bakkaat. Allah waawno nde sikke ko fenaande. Kono ma sikke ko bakkaat. Ko bakkaat bonɗo sabu aɗa sikka ko woodaani. Cikka neɗɗo ko waɗaani ma, daña heen bakkaat. So wiyanam kam ko fenaande tan, eyyo, kono ɗum ɗo ko bakkaat. Cikka neɗɗo dabriima, cikka neɗɗo yiɗaama, cikka neɗɗo wiima, cikka neɗɗo waɗiima, cikka neɗɗo haaliima, cikkirɗa, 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 haa aan ngañcaama heen, mbatta waɗde ma ko boni. Daña bakkaat. Deema Allah fof mbona. Ngoppen sikki sakkaaji ɗi. Ɗi mbonni ɓerɗe ɗe. Ɗi mbonni galleeji ɗi. Ɗi mbonni fof. Ɗi ngitti fof haa laaɓi. Ɗi nganndi ngañgu, taw ngañgu alaano ɗoon. Moƴƴondiren e koye men, dañen cellal, Allah walla en. Alhamdulillah, yo Allah reen noon. Bannge goɗɗo o, ngonɗen a jooni ko cellal ɓalli, ko kalten ko fof ko cellal ɓalli. Pop. Ko kalten ɗo ko noon, alay sago yimɓe keɗoto ɗum haqqille. Nganndon Allah tagi en. Allah waɗi e men tuuyooji. Allah waɗi e men diƴƴe. Ɗeen diƴƴe ko diƴƴe beltorteeɗe. Allah waɗi e men sifa tuuyeede jettondiral hakkunde debbo e gorko. Doktoreeɓe fof ne kawri, annduɓe heewɓe e sifa ene kawri. Debbo e gorko, kala maɓɓe bayruɗo goɗɗo o, ene wonta ɗum rafi. Heewi hannde rewɓe yaaɓe to doctoreɓe. Doctoreɓe ɓe so tawi donki famde rafiiji maɓɓe, adoto namdade ɓe fof holne mbaɗa yettodirde e joom galle ma. Ɓe mbiya hitaande, ɓe mbiya duuɓi 2, ɓe mbiya duuɓi 3, ɓe mbiya duuɓi 4, ɓe mbiya duuɓi 5, ɓe mbiya duuɓi 6, ɓe mbiya duuɓi 7, ɓe mbiya duuɓi 8, ɓe mbiya duuɓi 9, ɓe mbiya duuɓi 10. A sellata? Ɗum ko logique. Namdade mo jiɗɗon, on sellata. On cellata. Eɗen jogii musidɗo gooto. O ɓeydini en ganndal. O wi won rafi gooto yillimo. O yehi to docteur gooto. Docteur o woodi ko wiimo, windimo ordonnance, waɗimo analyse, haali wonde rafi mo wondi o. Kono ɓernde makko jaɓaani. Kanko o heɓi haqiqa e nder makko. O foti wondude ko caɗeele debbo. Nde o arti, o yettondiri e joom suudu makko haa o hooti. O ruttiti docteur o, on ƴeewi mo, tawi ndeke ko wonno e mum ko tension ɗo yettino fof alaa ɗon. Tension ngabbanno haa ɓurta, fof iwi haa laaɓi. Ko debbo waɗno noon. Sabu ko Allah waɗi ɗum e ma. Ko système aji ɗi Allah waɗi e ma. Diƴƴe ɗe Allah waɗi e ma. Aɗe poti yaltude. Jokkondirɗe Allah waɗi e ma. Mi hokka mon ɗo yeru. Jokkondiral hakkunde debbo e gorko ene itta mette. Kala nde njiiɗa dewgal ngal heewi mette, ngal heewi tikke, ngal keewi kari, ngal alaa lelnde. Ngal alaa lelnde. Lelottooɓe ñande kala, ene memodira ñande kala. Juuɗe men ne memodira ñande kala. Aɓe njettondira e lelnde ñande kala. Ɓe tikkere wonaani ɗon, tikkondirɓe kay memondirta, tikkondirɓe kay mbeltondirta, tikkondirɓe kay lotta ko janaaba. Waawa wonde. Kala nde neɗɗo wiima min e joom galle mo kay ko min tikkondirɓe hannde nanngam, wiimo ko tikkondirɓe ko fof lelnde alaa ɗon, te noon memondirta. Memondirooɓe ñande kala, ene njettondira ñande kala. Ɓe tikkere wonta ɗon, te no luural wonta ɗon, te no kala ko kaaldi ɓe paamondirat. Kala nde debbo e gorko, hankadi kamɓe ko ɓe ɗakkondirɓe tan ñande kala. Hay so tawi ɓe ngalaa haydara, aɓe njogii nanndiral gonngal hakkunde maɓɓe e paamondiral, addi ɗum ko lelnde nde. Lelnde wonaa sara e nanndiral hakkunde debbo e gorko. Lelnde wonaa sara paamondiral hakkunde debbo e gorko. Lelnde ne joue ɗon rôle mawɗo. Mankugol lelnde kadi ne joue ɗon rôle mawɗo mo feewaani. Tagde ɓerɗe ngustondira. Tagde joomen woɗɗondirde. Tagde joomen sekondirde. Tagde joomen hankadi ni gooto fof nanngude hoore mum. Jooni noon, ngal jokkondiral, ngal peernowal ɓernde ma, artira haqqille ma, weltina fittaandu ma, deeƴna wonki ma, so tawi natti wonde ɗon, rafnoyte. Ɗum waɗi e nder witto ngo mbaɗɗen, ene heewi e wañiraaɓe rewɓe ɓe, docteur ɓe hollitɓe, aɓe ndafa caɗeele worɓe ɓeen haa teeŋti ɓe ngondaani e worɓe mumen. Ene heewi. En jogii worɓe ne, wayruɓe ɗum, so ɓe njehii to docteur ne posa ɓe on question, haa anndina ɗum, sabu so njehii e nder kasooji mawɗi ɗi, walla kasooji ɗi, joom debbo foti saafo ne addane debbo mum, ne addane joom suudu mum, ngam anndeede. Ene anndeede, ene hatojini, ene sohlondiri. Safaara men woni koye men. Allah no tagiri en ni, safaara men woni koye men. Kadi itta stress men woni koye men. Ene itta stress, ne itta sunu, ne itta haaɓre, ne itta mette keewɗe, ne itta tikke keewɗe. Ene hoyfina ɓanndu, ene itta teddeendi ɓanndu, ene riiwta rafiiji keewɗi, ne tagma softude, ne tagma wonde mooso way kala saha, ene taga hoore ma nde hoytude. Ko Allah waɗi ɗum, wona aan, wona min, ko Allah waɗiri noon. Ɗo ko toɓɓere nde ngannduɗaa jarnde yuurnitaade, waɗde débat, kono e nder renndo men ko toɓɓere mettunde haalde, sabu nde teddi e men e sifa nanndi to bannge ɗemngal men. Kono kala nanɗo gasi faamde. Yo Allah won ballo, ya Rabbi, ya Rahman. So buuɗal yurmeende feri feeñi, fiya njey ɓattaake, ɓattaake men hannde ko cellal ɓalli, ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en.